familles, 1000 problèmes. Serni c'est la béyadibé. 3 familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urang gurdam musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Será de mono, con el dólar que li serni. Jio, haran kalan man. Ay o chorom mungun ade bal. Jinu ya darsindu. Abdurrahman he, rokam jam. Abdurrahman mun koñ. Rokam jam betay. An fam di njom. Do jon legal ngal fuk dum halat. Sophie, umundere jonde. Walma de musadde an ya ummo nyaha lote da biya lote ya ummo nyama biya nyama gila hanki ha faade jod alin woye sanal woye boji mo jani made so tabin gam goppa dido boji mumo rasal lote me yam jewe ko nyamda madamma ko nyamda dum tam bam halande made Fatima min bada andi ko ngoyan ko dum woni Fatima min kismani lepti min lodi parce que sino nan ko erdo hanki ho ha Abdourahmane yim mi jotta e odo eta te Fatima Abdourahmane mami min comportement mo jogi be makko c'est parce que mi jogi worbe wobbe mbedda min jokkunde Hada sori guri tan ya sa imnim do paaga imada ga paaga hada way marsa ambila. He, suni ko baɗen ko welanim. Sera? Abdurrahman rokkam danda miya. Ya matamam jore galle ma he. Ana famdi gacce. Ala fulla ala fayda. Yare srobi dilo awa fondude. Aye gam yo wallahi mi so hortem kay yen hadama ni ke ci selli leddi jahi wallahi veji mi so hortem ay ha mam hora he ey kikeji de ledden mbano nimo tan de ngar kadi be donja feram bon wallahi mi kam dawi bongol mi so hortem la ilaha illallah ay ha mam hora biddugal bere nom ha he der ka tem rufi wallahi ke cham arte wonno dawi bongo mi so hortem am veji Ahmad darga darima mi dawi bongol beji Ahmad am aye kam Ahmad wallahi en beji en chortem Ahmad am en beji mi kam adna boni Bukari wat jongo wallahi adna boni wal besnam boni wal besnam chade ko tay an Abdourahmane may an so nak mayde kay jam an mayde kay sendati rek ne maya sindo mayde ka jam dum buri mayde bon la ilaha illallah Bukari dum hot ne hebi dum jangtoy he e kewino e ko Ahmad Abdourahmane ay ha mamon ay ha mamora ay ha he dum sedno wala ka kebi tay ka hebi hang mi jew boggim humma hatida ak hemma awawa kam ay mi hanga kam foso mi hanga kam daw bondingo mi hama kam wet leddam jehi ledde Fatima Abdourahmane wi don jal ledde de arga he ledden gujnom chorom den joginda cellami tut Ahmad Fatima kisma letti ham kisma lori ham he Abdourahmane mi jena ma dar parce que mo ande o on wona jikuma min mam yodi Abdourahmane man mi hadde mako so mi hadde mako mo war comprendre o jagu muk Abdourahmane ko jagu man ka debbo pondo ana bonan ayya wona tutti Abdourahmane ledde he noto mi nan joni Abdourahmane ay liggey gonno dum fof ledde dum gitta kadi so tawi Abdourahmane ko 40 wondo jeew ma won 1000 ay be rewbe dit fof man jibbin
leɗɗe noon mbay moƴƴi Boubacar ponnaade nam Boubacar firti kam Amadou sabu Allah wawde sees Amadou min kay min ɓuri daw bonnugo an Abdourahmane ko ɗo tegi fetel ɗo tegɗaɗo fetel noon kam hono waɗa yo fellum yo warma yo ñamma wallahi tawino min jogino fetel mi warma kaɗa minen ɗatottade Abdourahmane an kay manni haade mba woƴƴede an min kay min ponnoɗa woƴƴede Amadou min kay min ponnoɗa woƴƴe min om ganduɗa koñ tan jakurnomen dipponkolli koñ mbiyama donjet adunam boni Boubacar gona gorko tegiɗa fetel haɗa huula Boubacar aronani ay hamam yo ay hamam wallahi min kam adunam boni min sortima ɗo hanti ɗo adunam haaƴi ɗo mba haaƴi wallahi a bonandi sa jagui nduɗo oɗo dewgal noon ko dewgal ma jaggoen jungo sappo sa jabini kam sa jagui noon ko dewgal booli puuri wonto ma dewgal booli puuri neɗɗo noon yo wat gëm ko jogui ko anti en femme fort ko ndelta ɗo aɗa woye ummo lende ma de miɗa yaka junjumi yami ƴeewe ko ñamda mi addamma Abdourahmane moom kanta Abdourahmane mam yewde makko après attir hakkille ma goppat ɗiɗo bucci aɗa wuuri hay leggal an ɓuuri wuurade Abdourahmane ko woni ha jiɗɗa ko seerede pour no yan dartirɗa ɗum jiɗɗa an famɗi joom an omo ƴeewa pamar gacca arema yo jaggumo an ndewɗa ɗo fof aɗa fof no jogo joom kono ala joom haala ko noon ɗon mbaɗat hen haal wonta hen haal anani kalamami mbimi warkas wallam Abdourahmane walla mi jam an so a yiide haydara taw an minema ɗo e galle he wallahi weeɓata yeewu isbak yeewu kiso pul mi tambama haalande made minen naal junjum ƴeewama ko ñamida anin Fatima ça va bien Abdourahmane mi sohluno maade est ce que jarata ha bowal to jodden ɗum Abdourahmane ko mbaɗɗa hanki ko no mbawɗa ɗum jogade pistolet ngal galle ɗum sirani aɗa wawi gañde neɗɗo ni hanki jamma min mbawi ko futtinde guide ha weeti ɗum moƴƴani oto waɗ ɗum anen ɗum moƴƴani jeeyen ok jeeyen tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala wallahi Abdourahmane haɗa fonno bel musdam nder galle aɗa toñe ça va madame les connards Amadou eko woni canard o wiyani canard wi kona woni jikku dendaɗo omo joguiɗa woni neɗɗo bonɗo woni neɗɗo gujjaɗo woni neɗɗo tawanne ɗin moftalma bonɗon serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena woto waɗam ni ñiri mballi guisene sini ñamde ñiri mballi guitene sini ñamde wona condi kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigu e woyo bayam anka son mbiyama ni tan ko fon jeesi kollon jeesi innocent ille tan haydara ala ko mbaɗɗon eyi noon minen koye galle he min goni minen min ɓooyi ɗo min ɓooyi arde ɗo onon ko joni garɗon nden ko ɗon botti ɗin jogui gayi baali ɗi gari jofti bolle puyɗe Abdourahmane mi añi haalde ɗum to par ce que ene heewi gulaade oto wiɓe nan ko karam ko miijota hakkunde Sofia e ɗum ɗo ko woodani attiran hakkille ma Fatima ƴeew wallam sabu ala tan ay ɗo ɗo gonmi ɗo stress komi jondin ɗum mi yondini stress
ɗo joni alhamdulillahi rabbil alamin mi addi leɗɗam mi yari mi selli ati leɗɗe ma fof ɗum nani marsa to bukati ɗo fof aɗon ko ɓuri bonde aduna jogoɗa gorko ha pat jogoɗa far min fof ko ɗum muusi kam mi haalani noon ngam ummoto o yomo jogo audace e fit arde ƴewdema neɗɗo kam seeɗa waɗa hunde foti ko suuɗani ƴewtan ha joom galle ma tina ferelaji ne gummoto ha reno dogoga ay min mi hersi sino ko min wonnode ponnon ko wartade ça c'est honte hande kam moom ko wiye personnalité e classe ndene waɗi mo ganduɗa hoorema ɓurɓe ñakkude fulla ɓurɓe ñakkude fayida min kay hande moom normal joni ayi affaire Sofia mi talani ɗum joni wala affaire o pana ɗum toon affaire Sofia mi talani affaire Sofia ɗon gummi ɗo hay toyota kesa min ɓuuri normide wallahi ok tan eyi Abdourahmane alhamdulillah rabbil alamin addi leɗɗe ɗe kadi mi yetti Allah tan ɗum tan jinnom arti kadi normal alhamdulillah gueɗe fof fof fewima mi yewde Sofia mi toggale Amadou an woni konar noon an woni kanar an woni kaña Amadou an woni hon an Amadou an wadde an kam joni jiɗɗa tan ko huttudemi Amadou e ko bone o fof mbi joppata ay billahi wallahi bugari waram wallahi waram alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah nelaɗo mum Abdourahmane selli Allah hokkimo jaam keesi moƴƴi ko wela wadde fof waɗata kanta an noon a dañani sago ma an noon to gonɗoɗa guila han keesi canke hay jonko toon tan battata amana mbiɗa ka jas a suwa yiiɗa e dara taw yitere ma tu wa lule tora kanta ɗum ɗo noon Sofia ma jibin ɗo funeɓe nder galle hamin guinno ɗum e dow jaam so beelaka tan o mayat onon ɗiɗo ɓe foof Sophie Entrez. ne sulum te yayi te yayi tima kadi lore ta kadi alma jora do jota do ko won di bojji kay ngoni jaga jo ngadda mam do ko nouvelle belɗum sona jam to Abdourahmane tan nus mum ha bo ton ko jidum ha tude mum Abdourahmane la ko handi ko sona selli mi wi manu Abdourahmane yadi lekki wadi récupérer lekki clochard ko o yadi lekki en ce moment il est en bonne forme ma chérie ça je te garantis o sellim C'est bien. il y a quoi tu n'es pas content quoi ah moi tu dis Abdourahmane selli tu n'es pas content pourquoi tu dis comme ça wala weltan ko selli ko ngani mine mambal ndira na njiro no lekki maintenant je te donne une bonne nouvelle comme ça puis tu n'es pas heureuse il y a quoi hein Fatima. Jonjone montanno me escalier nde puttum ko jongoma. Jongoma da kal ko wiyani ko yejjiti. jongma Te Fatima min jongoma ko fa wata yam ko. Adan ko fa weyam. Mi kam ko pijo mi addi do ko peyam ha nder galle, jom gallam yiti dum. Te anada andi kala ko nyalle hunugo mako. Walar koy medde he. Ada andi no way wawde fenti. Waya bugari bonni adunam bugari Amadou bugari tunobi a bonni adunam ay joni mi wonta heb Sofia Abdourahmane bonni mawɗo ok Abdourahmane vitesse a nandini ɗum gueɗes a wanni ɗum rurma kes a totti ɗum wala yo dognoɗo bugari billahi wa Amadou ayi an noon haaldude ma yonti an Amadou an woni hon an mina wari kam a lorri kam a lepti kam an Amadou an no mbaɗɗon an kam an somi ƴakkima a hoɓata mais an ko ɗum tagi comme ça Fatima holno mbaɗan so wayani holno mbaɗan mbiɗa andimo très bien o naatata e leegal ngal o bonna indam jongma ɓurma ɗemgal jongma il a bouche seulement pour parler il est comme perruque mbele seulement bon jongma ne haarsana ha mbaɗani oɗo etani jongma ne wawi yeydema wuuro ngo so wi go kala go ɓuuri bonne ko tawre ma wiyede bonan tawre ɓuuri bonde c'est pour cela tu es comme ça à cause de jongma sa bouche là seulement jongma ala goɗɗum sona wonum ko jogi mbele tan o jogi
wala goɗɗum awe son fos la joni haala jongoma tagi ala joɗɗo ala woya gorko ma sellima alon kettino ka ele joyeux comme ça et puis tielati mi di jongoma petit fait quoi allah way jongoma nata legal nga wala joko leggal wala pom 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 ngale Sofia woni le cas que a wonan ɗum mais Fatima mais quoi kanko o so welama way bonno ndamte Fatima wallahi mi bonani min haysko jinnamam nani mi wiyam mi fiji jabata parce que mi gandi ɓe nehiranim ɗum ƴiƴam pijo ala yam he l'essentiel ana a walani sa walani ko kulata ana famani ha ko faut ko kulata ko pona ma haala jongoma mais ko ni jamais mayde ils sont là seulement pour te regarder seulement quand tu es seulement ils sont le bouche seulement pour parler min jidi mon gatchana am haala jongoma topida suruma Abdourahmane neni selli jom atti en fom yow topidale mo jodda e makko kadda e makko jodda e makko dum tan jidi mbara ngopna kam haala jongoma en et les autres là tu as peur pourquoi mais tu n'as rien fait faut avoir fier de toi-même hein opna ma haala be tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala Bukari ila hanki ha joni mboɗo namduma ko woni a jaɓani haalande ko kewi jongom mi kay woto namno me ko woni ko kay an ɓuri ɗum anu woni ko an subaka caɗele kikiɗi caɗele hakkude ñalama doggo jongom ar accu nen mbaɗa hollen caɗele gonɗe ɗo ka jinɗo ɗo caɗele Bukari he daram ɗo jinmi kalnam ko gonduɗa ko woni probléme ma jongom an elle tan hakkilantagal magal ngal deƴani place goto quoi an jongom an hono mbawruɗa tan annen kala ko neɗɗo yekkiti tan mbiya ha ɗum watta probléme an ar artir hakkille ma o dengue Abdourahmane comme jinnon jewten Abdourahmane comme jinnon jewten an kaldam nen Abdourahmane an kaldam ne de ko mijiɗa ko ka majjuɗo ko mijiɗa ko wona noon booti yew walla mi ka majjuɗo min mbiyata komi majjuɗo parce que jaggiɗami komi kangal ɗum jaggiɗami explication noon mi sohlani haydara min an jagguɗo jagguɗa to mi jaggan jagguɗo e ka Abdourahmane il faut mi haalanma no way mi sohlani haalama haala ko woni sohlani jagguɗo jagguɗa ɗo rek sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawdu waɗa samme denguere artir hakkille ma o seeɗa ko jiɗɗa haalde ɗon an ar rimɗo an rimɗu Bukari an est ce que aɗa selli an aɗa selli cikkuɗa mi wallahi min selli hakke jongom an joni cikkuɗa tan lelde kam ko ɗum bolol guese tan ɗum way tan ko nena laccire kosam wayi walla nena ñiire kosam wayi walla nena maaro tew wayi walla lelde kam way tan kono mburu ban coosaɗo ha leppi ɗi cogolɗa fo tan gara ñuppita he hunde waɗe ko waktu waɗe ko place waɗi koɗo wawa eɗo softaka somi heeɓi totta kam somi sohli totta kam par ce que ko ɗum addi kam ɗo e galle he so wonano ɗum tawno mbormi galle baba ma a haalata ko gonduɗa so tawi ne jeeri safrede so tawi ƴewnede feere honɗum ƴewne feere mais wona paani avec au comportement Abdourahmane comme ñaagui ɗon woto nanguir haala ka noon par ce que nde garɗa nde tawɗa komin gasni haaldude ha paari Abdourahmane min mi wona debbo bon te min mi anda ko boni kadi min mi jokkodirtami ma mbiɗa waɗa ko boni Sofia an watta ko wona ko boni addode gorka gilla lahde ha nder salam joɗɗa mbiya a waɗani ko boni
et puis an kalda ko pular an halani français a halani anglais ko pular kalda pular nanan mi pular kalda ko layda ko kay nani dum an kay sar bono sofia bonoy laxde yalto bom corta ses bono yalla de gartata hay gotina kono ronda gorko handir salam jodo jodda mi hana hado defande mais Abdourahmane hedduma haalam ma Abdourahmane min wona debbo bon kadi min mi ƴewraɓe armbeɗe wona e juuɗe ma mbiɗa yaha mbiɗa fiiji he aɗa andi jimɓe gandano neɗɗo wala malaika te wona machine te hay machine si tampi il faut ko gaare ha ɓuuɓo radiateur o itte ndiyam ɗam wiide watte ndiyam goɗɗam ba ɓuuɓo dañaram forcé an a rimɗo an guila ñande Allah adduma e o galle faade ñalama ñalluɗo han a meeɗa walde jamma mba dañani ko cohluɗa ko jongo jamma yel gotel tan mbiya aɗa hawreden lesde asman jammel ko gotel somi sohli ɗum aɗa foti tottudema ha timma ay moteur mo mbiyata ɗo min ha joni mi haalano haala moteur Boukary an ɗum ko an Boukary hande ko an wawi joɗade kala ka ɗo haala a Boukary kalas mina betti kam de afi ko ɗo comportement cikra min mboɗo wawi famde ɗum ha mi jaɓantama ɗum de eyi solution a ƴewat ɗum ƴeew Allah jarama jongo aɗani haala kono ɓesdo yah dow suudu ndun ɓesdo wul ɗum noon Allah jarama Boukary ko jiɗɗa haalde ɗo mi yahat mi yiilo yo hendu seeɗa woni Boukary to mbaɗa no wuli Boukary on kam min mi nejat walla min mi hangere uko Boukary heɗum mi expliquan ma s'il te plaît sofia wallam sa walla mi yiɗa arta kon haala a faami min ala hebbima ma hay daro heɓ en keɓɗani ya haajuma tan mi yaha haajam a faami an sawna debbo no konɗa gona e dewgal ɗonɗa gorko goɗo gadda nder galle gorko ma mbiya a wona debbo bon joni ko jiɗɗa an bonde kay so ari haɗon ɗon haaji an kay ka baɗa plafonné wadde plafonné kay jellani haɗa woni debbo desa donɗa gorko guillahde gadda ɗum ha nder sal joɗɗa jooɗo min lay haɗa wonde defande an han mbiya wona bon a famande fattan mi fammin ma Abdourahmane yew mi sohlani fama ma haydara mi sohlani fama haydara mi sohlani fama haydara Abdourahmane Il est revenu encore. Oui, Seigneur. fahma mbaɗa sel Quoi? Il y a quoi? Hein? aɗa yoomi tan kay meɗa ɗamɗo mbaɗa sel tan kay kono hayda Tu veux quoi? Ko jiɗoɗa ko woni? Ko jogam fanmata kabaru belɗo gaddanmami banan debbo o gonɗo duuno ha foode jimma ham salminma noddi kam han téléphone o wi siki ndungu toɓi hikka ko baɗɗo men invité enen fof garen to may dañ nebbam nayi daña kosam hanti gonene jaam ande mbatta woccu sukunu ma nebbam nayi wallahi c'est bon. Nebam mawo ɗum ɗo mayen paane kam lahar mi wiɓe sohli nebam mi wiɓe sohli nayi ko mbaɗon toon ay hanki reso welino machallah ñamama yarama yimɓe jewti ɓerɗe ɓuuɓi janggo noon woni soirée bammalo mbaro jejjitani ɗum de mbatten hakkille yo ñaatule ɗe jooɗ yo mbat fayida machallah ça va bien merci hande ko beltiɗo wuro gallo neno fusa min wima noon ko mbiɗa ko mi haalnanima haal yawon Coumba Sinda Sofia gonɗo e gallo nden ko gadduɗo copain makko ko gadduɗo copain makko mi haala noon ko leegal ngal haali mi tawata ali baba Coumba Naar ɓe mbi waddiɗo copain makko ari fi ko garam bubbu muɗum manda waɗi ko keppal manda waɗi ko dimi ari ɗo ko ɓuri hen mosi aɗa andi ko hollo ɓe mbi Abdourahmane ar addi pistol ay no wonno pouf hay hendu kay ko ɓuri yawde Boukary kan wonɗo Boukary an jasi Boukary an boni Boukary an yawi yejjidde hanki Boukary hande min ko ɗum joɓata joom galle ma kalde mbima ya foftinam aɗa jogui fenade ma wiye tut sa fena tan no futtina ɗeɗo guite ma ɗe chancel kulle par ce que ka penono an a wowi bone noon Boukary minema ha mane Boukary mo minema ko ni tan a wona gëna bonde tan Boukary a hulani hesan a miiƴani an ka kilifa an Boukary an jasi an metti andude neɗɗo an min no nattuɗa nde
ko min wonde ma no mbawda de ko min wonde ma daña do seede kunal tan Allah sakuma setan gujja kay jenen tan jaada en tan alon pecca dum deux parties de ba paado wuude seet ngabbina so mais non na ko fofu jaarda en no jonna wawana haytande ateli abi bamdi ma nen don joni Fatima beew ma nen joni Fatima occone ma nen don joni Fatima ne wayne min ko mi jodo samide muñi e Fatima haldu seso mi haalde seese no beddam haade non kadam mino so miijano oro aliou andi min do mayata do mais an ñakki fayde an ñakki jom an was andude ma ko buri hay wasde andude ma bukari no weli an mina hessini kam ni suno mi andi ko ni mbaɗa mine ma en gondata ɗo hande ay oɗo sa yimo cikka haydara o anda ton wawi fusti wuro ngo oɗo andi ko wiyete neɗɗo deux visage konko jeesi ɗiɗo jogi on wawi randude on wawi ɓawlude minima noon o nimsinmi gurdamam foof cehilagal ngal nanggunomi mo ngal min ara nimsinmi min ko ɓuri kam hen musde jeew ngara e galle ma joom galle ma woni hen jogoɗa joom galle jogoɗa copain jogaɗo fit e audace wiyne arani ƴewma e nder galle ma a hersana hulani sa wiyama ni tan mbiya ka ya seyda joɗoɗa arjugo kursel ma holla seknagal e naafigagal nde hene yo ko an woni taƴo endam an woni dindinum an woni jiiɓo mine komi hen laaɓeɓe jetta suunam du pana kam laakal an ko fayama mi pare ɗum ha laaɓi ceer be sukunya bakki je suma change ti di dégage bim fanam laakal yak sundu rek Fatima min ko mbiɗa ham yo wat ko haydara mi wawa hen mi yafnima ɗum mi expliquenima ɗum situation no yaari ni wona no sikkir ni o jaɓani famde Sofia an kadi ko woni kadi ha Fatima min mi yafnima Abdourahmane am tampi Salim jaɓandem joni holko mbawmi hen te aɗa ko holli Fatima affaire o nen fuɗɗo montude e hooram eyyi par ce que min o mon fuɗɗe noon ñakkinen fulle ñakkinen fayida te hay gorko goto mi jaɓanta ɗum wona faami mi yafnota komo hande mi yafnota komo janggo par ce que min haydara mi waɗani mbeɗa waɗamo expliqué o nannani kam an ha joni mbimam ko mawni kine hakkille anen fawi ɗum e dow woode ma an Sofia ma wawi hakkille mawni kinaki po wala kam laakala to Sofia an fundiri Abdourahmane Sofia oɗo situation mo Abdourahmane mo wonduno ɗe balle no musino an fol waɗa mo comprendre an chaque jour je répète le même mot nara gatan yaltiya ga an Sofia mani jogoɗa hakkille an mais Fatima joni somi yaftimo min ko holko mbawmi hen so famani holko mbawmi hen koye leydi ñagonɗamo yo yaafe ha joni ko an toy ɗo min kawre courant he ala fof komi wiyanimo kala komi haalani tan andu komi jejjiɗo te aran ko ɓuuri musdemi hen ar haalde joomum jaabota ho min Sofia mi meeɗa haalde konngol haw oppini kam hen il faut o jaabo o wiyani ñin he to nannguɗamo ɗo muusi yo Allah ɓeydu seytane e galle he to nannguɗamo ɗo ko ɗon muusi ɗum tagi on sosi jaabaɗe komi anda fof kam oɗo Sofia o yani mi fiimo goɓɓe mi fiimo juuɗe jam taw gandanɗa hoorema junggam go memani o yani mi heddi ko goɗɗo mbimami goɗɗo ko joni fof ɓe mbiyata guerre saf mondial o guerre safat sab o mbaɗen bañaka o yo musat mbimani musat Fatima wonani haydara oɗo ko enen mbawi mo komi anda fof kam komi hokkani Sofia ko mi hokkaramo ɗum merci beaucoup ay to nannguɗa ɗo nde welami ɓeyduɗon junngo ma kadi sa toñi ka yafuno neɗɗo hay sa toñanga yafuno neɗɗo hay so neɗɗo yimɓe mbawi wonde nde suuɗi mbiye mbaddataji an attitta hakkille ma nde seeɗa ƴeewa ko poɗɗa wadde muña joɗɗana Abdourahmane te Allah tagi joɗa oɗo suur pewna lende ma pewna suuru ma an ko ɓurɗa ɗo an woni hollion ganduɗa wawa wiide Abdourahmane yallo yafumi pourquoi wiyata Abdourahmane yallo yafumi andi situation mo wonni ɗo hande muusi gonga an wonma nde wonni no situation muusi mais wonmo comprend aussi wonmo comprend puntidira e gorko ma puntidira e gorko ma ha wawa joɗade gattira hakkille mum mbawa jaggude mo an mi andiranima ni de te gattira hakkille ma wona cukalel ka mawɗo kefa wona gañuma jiɗɗa haal tan gañumaji daña sago mum toɓe joɗɗo ko an tan ɓe darata tan no mbaɗɗa échoué ɗo seeɗa mbiya ko emin ganduɗo ɗum haajuma haajamala hen ko mbaɗɗa fof mbara c'est ton probléme tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani
sukaɓe seeraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe